Ene wallondira e Aissata Diallo, debbo ngendi, debbo mo Ligi Seyba Gorgol e Balle e Walalde. Ene huufi haalirde nde giɗo mon Lamtoro Sal Abdoul Tokosel mo Ndulumaaji Dembe Jeejengo. Haade men naatde e mbundi mbundi yewtere nde, en nduwaniima maayɓe meɗen e maayɓe juulɓe, nde tawnoo Salli Bokar Jubbol wiyatnoo aduna ko dem wende, dem mettere. Sikke alaa goram, ñande fof eɗen njiya ko yurmini, ñande fof kadi ngannduɗaa hoore maaɗa eɗen nana ko yurmini, nde tawnoo aduna ko alluwal mawngal, jannginoowal. En nduwaniima baaba men Umar Yaya toon to Ndulumaaji Dembe, sankiiɗo hanki ɗoon ɗo wuro meɗen Ndulumaaji Dembe. En nduwaniima denndaangal Ndulumaaji e kuuɓal e ndee ɗo sankaare. Kono kadi en nduwaniima kadi ngannduɗaa hoore maaɗa banndiraaɓe ɓe fof, denndaangal banndiraaɓe sankoraaɓe, en nduwaniima ɗumen. Yo Joomiraaɗo moƴƴo ardiiɓe, yo moƴƴu e ardiiɓe, heddiiɓe ɓe kadi yo muñan ɗumen ko juuti wonda e cellal. Caggal njillu meɗen e Waalo Fenndo haa toon to leydi Belgique, en calminiiɓe, en calminii denndaangal Waalo Fenndo naaɓe hettotooɓe en e ngaa ɗo saanga. Denndaangal hettotooɓe en toon to leydi Belgique, en calminiiɓe kamɓe fof e kuuɓal ko aldaa e limtugol, nde tawnoo teddule baɗaaɗe toon nde, so eɗen mbiya eɗen limta ɓe, ko ɗoon mbaaleten. Ɗum noon en calminiiɓe tan e mbaadi kuftidinndi, en calminii heɗiyankooɓe haalirde Añam Ɓamtu Pulaagu Añam Yereyaaɓe e hettotooɓe en toon to Tokosel Radio. Mbiɗen en ngartii e ndee ɗo yeewtere nde tawi ko ɗam Allah adii ɗam dende e deftere meɗen wiyeteende Koyɗol Muumo, tawa ene winndi ɗum Hammee Amadou Ly. En ngariino heen haa ɗo takko ngannduɗaa hoore maaɗa, haa ɗo njahruɗen, haa ɗo oɗo heen takko waddel, e ko takko kay, wonnoo ko takkooji ɗi heen ene keewi e defte meɗen he. Haa ɗo takko waddel yehi toon to oɗo heen ngaala mo ngannduɗaa ko mo sifo muɗum haawni seeɗa. En ngariino heen haa ɗo ɓee ɗo heen ɗiɗo yeddondirooɓe e boli ngannduɗaa dunguru. Ɗee ɗo daaɗe dottuɗe haala takko ko daaɗe bolol e jaaga. Ɓee ɗo sukaaɓe ɗiɗo worɓe nanngiraa ko hono haangaaɓe ni e ngoo ɗo wuro. Ɓe ñallata ko yeddondirde e nder boli dunguru, subaka e kikiiɗe. Jaaga noon ko neɗɗo hanki, o ɓuri heddodaade ko e geɗe ganni. Ko ɗo tigi woni ɗo ngoppirnoɗen yeewtere meɗen yawtunde. Joomiraaɗo o muñanii en haa en ngartii hannde jokkude ndee ɗo yeewtere. O wiyi kanko Jaaga o ɓuri heddodaade ko e geɗe ganni. O wonaa jannguɗo, omo rokkaa noon konngol no feewi sanne. Haa won jeyaaɓe e gurel Galo Caajo en noddirta mo ko almuudo Ngaala e nder wuro wiyeteengo Dunguru. Omo jogii kadi sabandoor gooto mo heewi heɓtinireede, wayi no sabandoor tan mo ngannduɗaa Saydu Hammel Mbaare ni, kañum ne sabandoor gooto tan jogii, ko oon tan heewi heɓtinireede. Waɗde Ngaala kañum ne jogii ko sabandoor gooto mo heewi heɓtinireede. Mo heewi heɓtinireede ɗo yiyaa fof, omo ɓoorni oɗo sabandoor. Omo waɗi kadi laafa e hoore makko. Bolol kañum ne ko yeru kedde koloñaal en e tafngo tuubakiri. Kala ɗo yiyaa kanko ngannduɗaa bolol, omo waɗi keppu, woni kap walla laafa, ene fawee hoore makko he, kanko ne kanko bolol. Ko paltuyal gootal kanko ne o ɓoorni, omo en ndikkiri joom moolo ni, Mammadi Kumba mo yaata gooto, gorko mo Bappalel Falo Gulaaji. En calminii mo haa toon to Waalo Fenndo. Toni ɗi ene cumi e batte sigaret. O janngiino Farayse seeɗa haw woɗɗoyi, kanko ngannduɗaa hoore maaɗa, bolol, haw heɓi heen tolno, won e tolno e nder ngannduɗaa hoore maaɗa ɗemngal Farayse ngal. Ɓee ɗo ɗiɗo noon, Dunguru sooftaama jeddi mumen. Ɗo njiiɗaa ɓe fof noon, ko kamɓe ngondi. Kono haala maɓɓe meeɗaa wonde ngoota de. Oɗo subaka mo Dunguru waaldi, sunaare e mette, bolol e jaaga tinaani ko kewi ko. Ɓe piniri tan ko cippam miijooji. Ɓe piniri ko cippal miijooji kamɓe ɗiɗo, ngam ɓe tinaani ko kewi ko. Ɓe tinaani ɓe ko kewi ko, ɓe piniri ko cippam miijooji ɗi ɓe mbaaldi fenndude. Jeddi ɗi ɓe kiirdunoo hanki ɗi e bartugol sooyel. Sooyel ne kañum yiya fof ne warto. E bartugol sooyel caggal nde ɗafta ƴamal mum. Allah bonni ɗum. So neɗɗo ɗaftaama ƴamal, wartiima kam, mataw hayti dajor debbo de, mbiɗa sikki. Debbo kay wonaa gooto, so a ɗaftaama ƴamal tan a waawaa ƴeewoyde goɗɗo. Ko woni sooyel o to waat. Ko ɗiin kadi ngannduɗaa ɓe ndawri hannde e oɗo henna subaka. Rogere bolol e jaaga, ɗiggata, yuppetaake. Ɗum woni ko fulɓe mbiyata ko rogere kaagaaɗo. Ko noon tigi, hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamto Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, gaaci belɗi ɗi nana heen ɗi noon ko Baaba Samba Bammbaaɗo Bah. Gorko mo Liidu Jeeri Bano Buuɗi, walla mbiyen Dumga Wuro Alfa to sukaaɓe njibina kalfa. En calminii ɓe e kuuɓal, en calminii toon togara meɗen Lam Tooro Sal Abdul Tokosel. En calminii neene makko e denndaangal taweteeɓe toon to Dumga Wuro Alfa. Tigi, njokken. O wii henna haala oɗo henna bolol e jaaga, ɗiggata, yuppetaake, ɗum woni ko fulɓe mbiyata ko rogere kaangaaɗo. Nganndumi tan kam, so lajal timmi, fodoore alaa. Fodoore alaa. So lajal timmi, nganndumi tan kam, so lajal timmi, fodoore alaa. So mi ƴeewi tan, sooyel no waano deeƴde. Hoddira noon kam, so yonti hay gooto waawaa ɗum falaade, nde wonnoo hoddiro hoddittaako. Ɗo ko haala mawko woni ɗo. O wi wonnoo hoddiro hoddittaako. Ellee tan ko ɗoon bolol fannoo e kaa ɗo haala. Nde oɗo henna jaaga wi ko ɗum hoddiro nde. Ellee kanko bolol o fannoo ko haa jaaga haala kaa ɗo haala. Walla ellee e bolol fannoo ko haa jaaga haala kaa ɗo haala. O wi aan jaaga, miijooji maayɗi ɗi njiɗɗaa wuurtinde ɗi njaadaani e jamaanu meɗen hannde o. Aduna o tolniima ɗo neɗɗo ine aastoo kala ko joli, aastoroo ɗum hakkille mum. Hannde yimɓe potaani ƴettude ko kewi fof pawa ɗum e becce hoddiro. Maayde sooyel nde, tawde ko kanko ƴetti ɓoggol, o haɓɓi e daande makko, o haɓɓi ɗum e palal suudu makko. Mbele so tawiino o waɗaano ɗum ɗoon, ma hoddiro ar findina mo, ɗo ɗaaninoo ɗo, ɗeɗɗa mo. Ndaw haala. Mbele so waɗaano ɗum ene wona. En calmini debbo mo Nduyeeji Demba Daaƴ, walla ko Nduyeeji Demba Daado, arsuko fooli kiite maleeɗe ɓuri winnineede. Mariam Dia, a salminaama, mo hollita en, omo hetto en toon to Tokosel Radio kadi. En mbi hettotooɓe en haa toon to Weendu Jammi, jam hiire maɓɓe kadi, en mbi ɓe ketti malaaki. En calmini haa toon to Ceelawe Ngiro Foonde, en calmini toon Haruna Moussa Ndiaye, ko kettotoɗen no feewi e nde ɗo yewtere toon to Tokosel Radio. Wadde njokken. O wi noon, mbele so tawi kanko sooyel o haɓɓaano ɓoggol e daande makko, o waɗi ngal ɗo gollal, ma hoddiro ar findina mo ɗo ɗaanino ɗo, walla ɗeɗɗa mo. Ko woni bolol? Jaaga wi, ko woni bolol ar tuub? O wi, heen sahaaji mi yahat tan haa mi sikka ka jaltuɗo diine. Mbela a nanaani ine wiyee ko fodoore adii tagoore? A nanaani ngol ɗoon konngol? Kala ko heɓtii aadee, koko fesaa e tiinde mum gila suwaa tawo tageede. Mbele aan a nanaano kaa ɗo haala? O wi, min kay, Njiɗmi ko aan Jaaga, mbiyaa kam ko ɗum ɗo woni hoddiro. Sabu onon, ellee ko ma ngaandon e koye mon tan, nde puɗɗoɗon noddude hoddiro. Ko ma huunde waɗa, tawa on padaano ɗum, walla ko pannoɗon waasa waɗde, nde puɗɗoɗon haalde heen haala hoddiro. Ellee hoddiro kam, koko pewjuɗon tan ngam deeƴnirde hakkillaaji e sahaa gaanumma. A nanii kaa ɗo haala. O wi, Bolol, mate a anndaa, hay haalde joofna, koye rokkeede jeyaa. Mi yeddaani ɗum. Kono kam, so haala am ka joofii, a haalataa ɗo henna haala hoddiro. Jooni noon, o wi mo, jooni noon, njiɗɗaa wiide ko maayde Sooyel nde wonaa hoddiro? O wiya, mi anndaa, kono kam, so hoddiro ina woodi heen sahaaji, ko sabaabu maayde nde woni hoddiro. So tawii tan hoddiro ina woodi, ko sabaabu nde ɗo maayde woni hoddiro ngo. O wi so tawii hoddiro no woodi, ko sabaabu nde ɗo maayde woni hoddiro ngo. A nanii kaa ɗo haala. O wi'ete sabaabu o ko baɗal guurngal. O wi'ete sabaabu o ko baɗal guurngal. Hoddiro ko wootere duttorɗe ɗe ngaanumma addi. Ko ɗum huutorde nde renndo ine ɓaaroo e mum ngam muñde, walla muññude, walla muñcinde. O wi ine moƴƴi noon, sabu ine deeƴtina hakkille. Wona yimɓe ni kala nde ndutti, wona yimɓe ni kala nde ndutti e Allah, walla mbiya ɗum, o wi woni yimɓe nde ndutti e Allah, walla mbiya ɗum ko baawɗe Allah. Woni yimɓe nduttinat ɗum ni, so tawi waɗi nduttina ɗum e Allah, ngona e wiide ɗum ɗo ko baawɗe Allah tan. Tawata ko kamɓe ɓe natti jogaade heen baawal. Kala nde ngol ɗon konngol yani, tawata kamɓe kam hankadi ne, ɓe natti joganaade ɗum baawal. Kono e nder dunguru, Allah yo, hoddiro yo, fof siftorte tan ko e sahaa ngaanumma. Ko ni Bolol e Jaaga ngoorata haa naata jakka. Kala ɗo ɓe mbaawi noon oordude, ma henndu soggu ɓe haa nattina ɓe ɗoon ɗo jakka. Ma henndu soggu ɓe haa nattina ɓe ɗoon ɗo jakka. Wel ma kaala. Jakka, wel ma kaala, ko nokku pottital wuurɓe e haala. Heewɓe ni noddirta nokku o ko wel ma kaala. Kala mo alaa ko waɗi, alaa ɗo dawi, walla hirndi, walla mo alaa ɗo dawi, walla ɗo hirndi, ko ɗo tan woni nokku muɗum. Fibiri baaji en, jababuuji en, coolooji en, almuɓɓe ngay en, alaa ɗo ko hawritta so wonaa ngannduɗaa hoore ma, e alaa ɗo ɓe kawritta so wonaa e oɗo nokku. E nder jakka ka noon, ine waɗi lobugel woɗaaɓe, njaafoɗon, lobugel waɗooɓe cokki, lobugel fettooɓe karte, ɓe heen ngarata tan ko jalde e yewtude. Goonga noon, nde tawnoo karte e cokki en ko geɗe ɗe ngannduɗaa ene waɗi konnguɗi payɗi, ene waɗi haalaaji payɗi e nder mumen. So tawii jooni waɗooɓe cokki njooɗiima ɗo ene mbaɗa cokki, aɗa nana heen haalaaji cafɗi. Ko noon ne kadi waɗooɓe karte ene njogii e haalaaji, ɗiɗon haalaaji tan, ɗiɗon haalaaji ko toon tan keewi naneede. Eey. Mo woni fof noon no waawri. Innde mum ina jooftinee e moni fof no waawri innde mum ene joofne e mbaawka mum walla sifaa mum. Njiyaa jooni wooda heen biyaaɗo Hammadi Pulareeje, Demmbel Jaabowol, Sammba Njalniika, Paate Pabbooje. Ko alet noon nokku o ɓurata heewde iñcuru. Kono so ñalawma o feccinii, a anndat teeru ko reedu meeru. No woowiranoo e gurel Gala Caajo en renndinde bottaaje e tummbuɗi ɗo e Dunguru, woni ɗo henna ko yuurno montoor mum moyto yalta. Ɗo e Dunguru woni ɗo ko yuurno montoor muɗum moyto yalta. Ko ɗo kadi kala baalɗo fenndude miijo e koyɗi arata sippude. Ñaagotooɓe ɓe ko ɗo henna nganndata hannde cuddungu ina waɗi leegal maaniwal walla innde ina woodi nokku maaniwo. Ɓe peccoo e cente cente ɓeya, ɓe ñaltoya toon. So ɓe pecciima, ɓe ñaltoya e nokkuuji baɗɗi innde en walla yannge en e ko nanndi heen. Ina heen e maɓɓe kala ko kaalɗaa ina njogii ko ina pawa heen. Maamoy meeɗi naaɗaade, Maamoy meeɗi naaɗaade ɗoon caggal jonnde cokki juutnde fawi heen kooni mi yetti Allah. Konngol ummorii to lobugel to waɗooɓe karte ɓe. O wi, aɗa suusi yennude mo. So aɗa yetta Allah kay, rew e yettoode makko tawde a haali innde makko. So aɗa yetta Allah, rew e yettoode makko tawde a haali innde makko. Jaleeɗe carii caaki, ɗe carii e caali kii kadi. Weli e jakka he ko alaa ko mbaawɗaa haalde neɗɗo haa mettina. Alaa, ɗum alaa. Ko haalaa fof ko jaleeɗe tan. Ina heen sahaaji noon, so tawii a arii, aɗa woni koɗo, woodat ko haalaa, mbiyaa aɗan mettina, kono ko ɗoon tan ɓe ndewata, ɓe eeltuma haa ɗigga, haa ɗigga tan haa mbiyaa nur, ɗoon tan ɓe ndewata kamɓe ɓe eeltuma, wonnoo eɓe njogii haalaaji ngannduɗaa guurɗi ɗi ɓe eeltirtuma. Kala ɗo tergal tikkere walla ñaadre wonnoo e nder ma, ɓe njaltinat boowal, ɓe mberloo ɗum. Kamɓe ɓee ɗo yimɓe jakka. Kala to ɗum wonnoo, ɓe njaltinat, ɓe mberloo. Arɗo nde fuɗɗotoo arde nokku o, so omo ara, o sinndoto laɓi makko. Kaalɗo fof, o wiya ma o yoo ɗum. Kono ɓe moccu mo hawo ɗaati no mboddi ni. No mboddi mbondi moccirte walla mboddi, no mboddi mbondi moccirte ni. Ɗo adan ɗo, so arɗo haali, hay gooto suusaano yeddude mo, kanko arɗo o. Hay gooto suusaano yeddude mo. Aɗa waawi kadi ngormaade noon, turoɗaa walla njaltaa, mbaynoroɗaa ɗoon, njahaa laawol maaɗa. Eey. Mbaynoroɗaa taarodde ngam jaloyde, naatoyaa nder taarodde to tan, mbele ma jaloyo toon. Kono hay durmaade, hay dirmaade e yeeso makko, so welaama, so welaani, so welaani mo, o futtinte gite makko ɗe tan, ɓutte ɗe, o tummino. Hay so tawii a wiyaani hay huunde, hay sinno o wiyaani ma kanko hay huunde, mbiyaa mo yo yaafo. Ɗum ko kulɗo heewi waɗde noon, yaafo. No Bara e Abdul Gise en mbaɗata so kulii ni. O meeɗi yaɓɓude ɗoon tuubakel. Jaɓɓaaɗo o wii mo, yaafo kadi. O laawi. O yaɓɓi tuubakel. Jaɓɓaaɗo o wii mo yo yaafo kadi, o laawi. Ɗe ndaw ko heewi doole walla ndaw ko hula. Hee, o wii mi ɓaggotaako o. O wii ko min yaɓɓata ɗum, kam wiyata mi yo mi yaafo. Hee, o wii mi ɓaggotaako ɗo o. mo ɓaggotaako o, ko min yaɓɓata ɗum, kañum wiyata mi yo mi yaaf. Hammadi Pulareejo fawi heen konngol. O wi, so neɗɗo yaɓɓi basi kumandan, kumandan kay ko pardon warata ɗum. Jaafoɗen konngol, mataw ko ɗo deftere nde rewni en, ko Demba Hamme Gise wiyatnoo ko, yurmeende Geno yo won e makko. Eey. O wi ko pardon warata ɗum. Alay sago kay, ngannduɗaa hoore maaɗa, so tawi neɗɗo waɗi yaɓɓiima, walla so a yaɓɓi ɗum fof, ko wiyan ma ko ya yaafo. E nder welma, ɓe meeɗi jooɗaade, eɓe kaala alɗuɓe ɓurɓe wonde haaraysireeɓe. Arɗo habri wonde galle Gise to Sabbaar, subaka fof ina yaltina million ngam kasitaari tan. Ɗum tan yaltinta million ngam kasitaari. Yimɓe ɓe ŋormi, ndeƴƴi. Ɓe njokki jeewte maɓɓe haa ɓooyi. Mammel Jeddi ñuumbi daande les. O wi, so tawi ko kenkeli baade kam, ndaw yuman yummum kuppum. Ndaw yuman yummum koppu. So tawi ko kenkeli ba, ndaw yuman yummum koppu. Jakka kadi ruuki. Hay arɗo mo meeɗa jalde, herkiti jaleeɗe ñande heen. Ko ngool konngol woni cefol ngol ɓe mocciri arɗo, haa watti ngannduɗaa yeewtideede ina fija, ina jala. Demmbel jaabawuuji ne nde ari, ina woni keso, ina jooɗii yimɓe welma kaala puɗɗi sokaade ɗum, walla sokitaade ɗum. Demmba ko cewngel, njoolyel, ɗo njiiɗaa ɗum fof noon ina fiilii kaala. Paate Pabbooje adii membaade mo. O wi mo, aan kam, mbete ko docteur winndan ma ordonnance e oɗo henna kaala? Kaala jamma, kaala ñalawma. Mbele ko docteur winndan ma ordonnance kaɗo kaala, kaala jamma, kaala ñalawma? Ñande heen, yimɓe ɓe njali mo haa o felliti, ngannduɗaa hoore maaɗa, felliti hollirde heen hoore makko. Banndiraaɓe tedduɓe, mataw ɗo Demmbel Pabbooje fabbii mo ɗo, enen ne ko ɗoon tan dartinten nde ɗo yeewtere kadi. Haa ñande wonde so jeyɗo ñaawi, on njaafnaama noon ngam wayrude en waɗde nde ɗo yeewtere. Ko e ɗanngal tan ngonnoɗen, wonaa hay huunde. Ken yaanooɓe toon njillu toon to Waalo Fenndo, haa toon to leydi Belgique, en calminiiɓe noon, denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon to Waalo Fenndo kadi taweteeɓe toon, nganndanɗaa hoore maaɗa e leydi Belgique. En mbiiɓe kadi ɓe njaaraama, teddungal ngal teddii weli haa jooni. Ɓe mbii so tawii koɗo moƴƴaama tan, wontat gawlo. Enen ne ko ɗum tan heɓtii en, ko moƴƴere nde heewi tan, haa kala ɗo njooɗiɗen eɗen kaala haala maɓɓe, sabu golle paydinɗe ɓe mbaɗi. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamtaare Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, heɗiyankooɓe dental meɗen toon to dental yiɗɓe Lamtooro, haa toon to Tokosel Radio, haa toon to WhatsApp haalirde Añam. E to ɗiɗo leppi njogori haaɗoyde fof, en mbiiɓe kadi ketki malaaki, en ñaagiimaaɓe yaafuya. So tawi waɗi pergitte, so waɗi cugge cagge e nder taro he, on ñaagaama yaafuya. En calminii noon joom deftere o, Hamme Amadou Ly, gorko mo Mboyo. En mbii mo kadi balɗe juutɗe e battane moƴƴe, wonda e cellal. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, jamma hannde ka ko ɗo tigi woni ɗo kaaɗuɗen. En njaarniima Abbas Malal Abbas, keettuɗo to karallaagal toon to Ngenndi Senegaal. Ko noon ne Aissata Diallo, debbo Ngenndi. En calminii mawɗo lappol, woni mawɗo galle Aminata Siré Basum, kam e Kaniyel Bandu Penda, wonɓe njillu toon to leydi Senegaal. En mbiiɓe kadi njillu jam, njillu jam e cellal. En calminii taweteeɓe toon fof to leydi meɗen. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, heɗnooɓe ga bannge ko giɗo mooɗon Lamtooro Sal Abdoul Toksel Mudul Maaji Dembe Jeejeengo Saare Hamme e Nammaade Juugel e Falo Salli townde Tomborde. Ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere jollugel booli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, jaŋde ngormaaɗi. Banndiraaɓe tedduɓe, yo jam waal, mbaalen e nder heen. Jaaraama e kettugol.